بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama e oo ɗoo programme, e oo ɗoo Haalen Goonga, e oo ɗoo programme Laawol Kisal, e oo ɗoo kañum kadi programme Islam Sans Frontières. Ɗum le ko honɗum? Ko oo ɗoo mawduu marɗen hannde, oo ɗoo bayaana, hiɗen yewta ɗoo hannde fii ko ko wiyetee du'a. Haray yo jamaa on yaafo, ko audio direct wonɗen e waɗde, wonaa vidéo en direct. Hara ɓe seytinaali. Haray inchallahu en aroyay kañum kadi ɓanginde moƴƴa e ɗum, fii yo en waawu faamondirde, fii yo en waawu wallindirde e hoore no moƴƴiri. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen wondi e ɓee ɗoo musidɓe meɗen, honno Mouhammad Atiq Diallo, jibinande Maali Yemberen. Haray wano gelorɗon non, ɓee ɗoo ko mokobaaɓe meɗen, hikkoranɓe en Libéria ka Islam Sans Frontières. Haray hiɓe wakkilani en fota, hiɓe gollande en ton moƴƴa, hiɓe jokkirani en ton no haaniri, hiɓe kipani en ton golle labaaɗe, hiɓe kipani en ton no jamaa on janngira kaa ɗoo diina, hiɓe kipani en ton no jamaa on faamira kaa ɗoo diina. Haray non, musidɓe julɓe tedduɓe, en torondiri, en jeejindiri, wakkiloɗen no janngiren, wakkiloɗen no faamiren, wakkiloɗen no gollitiren ko wonɗen e janngude kon. Nde tawde neɗɗo julɗo on, si tawii himo jokki ɗum, haray ko nafoore moolanaande o woni e heɓude e nder ɗan ɗon ngurndan makko. Haray ko ɗum waɗi, si hiɗen jokki ɗii ɗoo programmeji, fii haa jooni yo en ɓeydu wallindirde no janngiren kaa ɗoo diina. Fii haa jooni yo en ɓeydu wallindirde no faamiren kaa ɗoo diina. Fii haa jooni yo en ɓeydu wallindirde no wallindirren, jokken ko haanuɗen jokkude kon, waɗen ko duwaɗen waɗde kon, moƴƴinen ko haanuɗen moƴƴinde kon, jokkiren ɗum no haaniri. Haray ko ɗum waɗi, musidɓe julɓe tedduɓe, meɗen wi'a on ko saɗi mooɗon, ko toolii mooɗon e ɗii ɗoo programmeji, ko toolii mooɗon no janngiren, ko toolii mooɗon no jokkiren ko duwaɗen jokkude kon. Haray non, musidɓe julɓe tedduɓe, fewndo ka fewndiɗen ɗoo, hiɗen reeni programmeji ɗin no woni e feƴƴirde. Hiɗen reeni ko fewndii kon, hiɗen reeni ko jokkaa kon, hiɗen reeni no piiji ɗin woni e feƴƴirde. Haray tigi tigi on, si en wattanii yila, en ndaarii, en taway en haanaa jooɗaade tun, tummbindira juuɗe, ronka fewtude Rabbu samaawaati wal ardu on, toroɗen mo. Ɓayru himo wi'i en yo en toro mo. Si en torike mo, ko kanko woni jaabinoowo du'a, ko kanko woni moƴƴinoowo, ko kanko woni walloowo, ko kanko woni mo ɗaɓɓirten on fii yo en waawu moƴƴinande hoore meɗen golleeji men ɗin. Ko ɗum waɗi oo ɗoo du'a hannde, haray suɓiɗen oo ɗoo fii yo en waawu wallindirde, fii yo en waawu wonde en fow meɗen en waɗay oo ɗoo du'a. En fow meɗen en jokkay oo ɗoo du'a. En fow meɗen en waaway wakkilaade no oo ɗoo du'a wonira, no o waɗirtee non, e no o haanaa waɗireede non, e no o haanaa jokkireede non, fii yo moƴƴan en, fii yo waawu en nafude, fii yo en waawu ñentinde Nelaaɗo men on, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko ɗum waɗi si suɓiɗen oo ɗoo mawduu. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en torondirii, en jeejindirii, wakkiloɗen en fow, wanaa oo ɗoo, maa ɓee ɗaa, maa oya ɗaa, maa ɓeya ɗaa. Wanaa yo en ronku wakkilaade waɗa. Nde tawde non, julɗo on no ɗaɓɓiraa du'a, julɗo on no ɗaɓɓiraa du'a. Hiɗen anndi ɗum ɗoo ko jeyaa ɗum e jikkuuji Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo ko jeyaa ɗum e moƴƴereeji ɗi tawi moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen no waɗaynoo ɗum, hiɓe anndiranoo ɗum. Haray si en yiltike e oo ɗoo Siiratu Rasuul, hiɗen anndi ka Ghazwat Uhud, Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe waɗuno ɗon du'a, ɓe du'ii du'a juutuɗo, ɓe torii Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu on jaabini du'a on. Nokkeeli heewɗi hiɗen anndi Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woodii ka ɓe wonnoo e du'aade. Nde tawde non oo ɗoo du'a ko huunde nde tawi neɗɗo julɗo on himo haani wakkilanaade ɗum. Si o wakkilanike ɗum, haray o waɗii ko o haani waɗde. Jooni non, ko honno ɗum gerdetee? Ko honno ɗum warretee? Ko honno ɗum haanaa waɗireede? Haray tigi tigi on ko ɗum ɗon wonɗen e yewtude, nde tawde hiɗen wondi e ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen, Mouhammad Atiku Diallo, wontiranɓe en ka Islam Sans Frontières. Haray oo ɗoo mawduu hiɗen jokki mo ka Haalen Goonga, hiɗen jokki mo ka Islam Sans Frontières, hiɗen jokki mo ka Banyan Technology Service, hiɗen jokki mo ka Laawol Kisal. Nde tawde non neɗɗo julɗo on, si o wakkilike, o etike no o faamira kaa ɗoo diina makko, haray wonanii mo malal, haray wonanii mo moƴƴere, haray wonanii mo kisal. Haray ko tooli mooɗon, hiɗon weltanaa, hiɗon du'ananu en, yo o hisin en, yo o faamin en ko wonɗen e janngude kon, yo o arsiku en gollitirgol. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray Allahu subhanahu wa ta'ala ko kanko tigiri woni ko yamiri en ɗee ɗoo golle. Ko kanko tigiri wi'i en yo en du'o. Nde tawde ɗii ɗoo du'aawji ko ko yamiraa. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen, waɗen ɗum. Haray wano anndirɗen non, Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakanii en wonndema, "Addu'aa'u huwal ibaad." Haray oo ɗoo ko hadiis selluɗo, fillaaɗo e Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray hadiis ŋiñaaɗo on ko wi'ugol ngol, "Addu'aa'u mukhul ibaada." Ko on ɗon woni ko ŋiñaa. Kono amma oo ɗoo, "Addu'aa'u huwal ibaada," oo ɗoo kañum hino selli ken, wonndema ko du'aa on tigiri woni dewal ngal. Hiɗen anndi non, Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Men tagiraali yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin si wanaa fii yo ɓe rew mo. Jooni non ɓayru ko tagiraɗen ko dewal, en anndii kadi du'aawu on ko dewal, haray wakkiloɗen ɗum. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en, "Fad'ullaha mukhlisina lahu din." Fad'ullaha, toree Allah, mukhlisina lahu din, laɓɓinanon mo diina kan. Ɗum ɗoo ko yamiroore Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray non ko torondirɗen, jeejindirɗen, wakkiloɗen waɗen du'a. Wata en jaɓu yawitaade ɗum, wata en jaɓu ronkude waɗde ɗum. Hannde ka fewndiɗen ɗoo, e ɗii ɗoo programmeji fewndiiɗi, e hannde no julɓe ɓen jokkiraa, e no julɓe ɓen wonaa e lorrireede, e no julɓe ɓen woni e sonjorde e oo ɗoo aduna, haray hino ɓurti hollude yo ɓe fewtu Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓe toroo mo. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en, "Fad'ullaha mukhlisina lahu din." Haray toroɗen mo kanko Allah, ko kanko Allah woni ko laɓɓinanten ɗii ɗoo du'aa'uuji, wakkiloɗen waɗen ɗum. Haray Allahu subhanahu wa ta'ala o haɗii en kadi noddugol goɗɗum goo. O wi'i en, "Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih, fa innama hisabuhu inda rabbih, innahu la yuflihul kafirin." Haray o wi'i, holli en ɗoo, kala nodduɗo e Allah e goɗɗum, kala ɗaɓɓirɗo goɗɗo goo ballal, hara ko ko Allah waɗanta on tigi o ɗaɓɓiri ɗum goɗɗo, haray o waɗi ko wi'etee kon sirk, o waɗi ko wi'etee kon bone moolanaaɗo. Haray karamokooɓe men ɓen hino laɓɓinani en ɗum moƴƴa, haray en aroyay e détailji ɗin, inchallah. Haray oo ɗoo aaya ka wi'ugol ɗoo wondema on tigi ko yo o toro Allah, hara ko Allah tun o woni e toraade, wanaa yo o tororo goɗɗo goo e Allah. Karamokooɓe men ɓen no laɓɓinani en ɗum. Haray hino jeyaa e mum ɗum, muɗum. Honno Cheikh Atiga, karamokooɓe men goo ɓe laɓɓini, ɓe maaki wondema si tawii a arii hiɗa ɗaɓɓirde julɗo ɗimmo ma ballal, si tawii hino woodi hakkunde mo'on ko wonata sabu yottoɗaa e makko, ko ɗum woni ko yewtuɗaa kon hewta mo, maa o hino woodi ko wonata sabu yo, honno yewtere nden hewta mo, haray ɗum ɗon hino moƴƴi. E misal, jooni miɗo faalaa yo on ñawlan. Miɗo faalaa yo on wallan. Miɗo faalaa yo on waɗanan. Ko go'o mi yewta on, maa mi yewta goɗɗo yewta on. Hara dow ko mi yewti on kon, yewtere nden waaway on hewtude, on tuma wallon lan min. Maa ɗum miɗo waawi on noddude e téléphone wallon lan, addanon mi ka Orange Money an. Ɗum ɗoo fow hino waawi wonde. Kono si tawii woni alaa ko waawata tokkude hakkunde an e mo'on, e misal, si neɗɗo on feƴƴini, himo ka qaburu makko, a arii a wi'i ɗon wallan huunde kaari, alaa ko yottinta yewtere maa nden e makko. Kala ko arɗaa ɗaɓɓirɗaa goɗɗo, hara alaa ko waawata yottinde nden anndi no woodi buy faljayɓe faljereeji moolanaaɗi, ɗaɓɓiroya karamokooɓe waaliiɓe ɓen ka qaburuuji ballal. Ɓe ɗaɓɓiroya ɓen du'aa'uuji. Ɓe ɗaɓɓiroya ɓen yo ɓen wallu ɓe huunde kaari, yo ɓen waɗan ɓe arsike, yo ɓen waɗan ɓe huunde kaari. Mayɓe feƴƴinɓe ɓen, wanaa yo ɓe ɗaɓɓire du'aa, ko yo ɓe du'ane. Ko yo ɓe nelde du'aa, wanaa kamɓe neldata en, ko enen neldata ɓe. On faami moƴƴa? Haray tigi tigi on mi watti maako on e sooke mon. Haray miɗo wi'a on, ko saɗi mooɗon, ko tooli mooɗon ka Islam Sans Frontières, ko tooli mooɗon ka Banyan Technology Service, ko tooli mooɗon ka Laawol Kisal. Haray miɗo wi'a on, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oustaz Mouhamadou Julde. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Amara bi du'aihi wa wa'ada an yajiba man da'ah. Naam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Naam. Wa la na'budu illa iyyah. Naam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa sallama tasliman kathira. Amin ya Rabbal. Amma ba'd, ikhwatal kiram, wonɓe ɗiɗo majmu'aaji ka Laawol Kisal, ka Banyan Technology, ka Haalen Goonga, ka Islam Sans Frontières, haray mi hiwrike on hiwraango Islam, mi lanndike so tawii ɗon e jamma non e ɓeynguureeji mooɗon. Haray si ɗum feƴƴi, en weltanike Oustaz Mouhamadou Julde, suɓaniiɗo en ndee ɗoo toɓɓere, o ɗum woni oo ɗoo mawduu ko yowitii e fii addu'a. Ɗum ɗoo ko toɓɓere mawnunde, marnde martaba non, hittunde kadi. Haray ɗum ɗoo koko haanaa wattaneede yilla. Haray ko torotoɗen jamaa on, ko yo ɓe luɓu en noppi ɗin, ɓe heɗito embere kala ko Allah arsike e yewtugol ɗoo. Naam. Ko wondi e sawaaba, ɓe jaɓana en ɗum ɗon. Naam. Inchallahu taala. Naam. Haray, wano maakirɗon non du'a on, addu'a huwal ibada. Naam. Oɗo hadis ko selluɗo ken. Ko du'a on, ko kanko tigi woni dewal ngal. Naam. Donc oɗo haanaaka yejjiteede fii mum, o haanaaka welsindeede. Julɗo on kala ka o woniri, si o juuli, yo toro Allah. So o juuli, yo toro Allah. O toro Allah, yo Allah okku mo e moƴƴere nden fow, Naam. yo Allah dandu mo boneeji ɗin. O toranoo ɗum hoore makko e julɓe ɗimmooɓe makko ɓen. Naam. Himo waawi toranaade kadi mayɓe ɓen fow, Naam. yo Allah yaafo ɓe, yo yarlo ɓe, yo naado ɓe Jannatul Firdawsi laala. Amin. On du'a kon ko woni waɗde ɗon, so o du'anike julɓe ɓen fow, Naam. feƴƴinɓe ɓen fow, hewtoyay ɓe. Naam. A anndi ko kanko woni ɓe neldude ɗon. Pellet ɗum. Awa gasi haray, yo jamaa on watta yilla e ɗum ɗon. Naam. So en arii ka aya Qur'an, Naam. Ba'da a'uzu billahi minash shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Naam. Allah daali, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin." Naam. Allah daali, "Wa qala rabbukum", Joomi mooɗon wi'i, "Ud'uni", toree lan, noddee lan, "astajib lakum", mi jaabinanay on. Kala toriiɗo lan, mi jaabinanay mo. Naam. Allah non kadi, o daali, kala ndema ɓen mawnintiniiɓe ga e toragol lan ngol, ɓe naatoyay jahannama. Wata hay gooto mawnintinano e toragol Allah. Wallahi. Hollu mo haaju ma on. Ko kanko hollete haaju. Kanko ittata annde. Kala ko maaporɗaa, juulutoroɗaa Allah. Laɓɓinanaa mo dewal ma ngal. Laɓɓinanaa mo ɓernde ma nden. O yejjitataa ma. Jooni noon jaabagol ngol, ɗum an ko wawɗaa ko du'agol ngol, toragol. Jaabagol ngol ko e makko woni. Ko kanko ndaarata ton, est-ce que hiɗa hatonjini e ooɗoo jaababuyee kisan, ka o nettinante mo haa ɓura ɗon seeɗa, ka o jaabinante, kono ɗum ɗoo ko yawmal qiyaama o maranoy ma. Kono no waawi wonde ɗii ɗoo tati hara fof o jaabinanii ma. No gasa noon an, hara hiɗa hawjiri. Hara si neeɓii seeɗa, sikka o yejjiti. Hara o yejjitaali. Maa hara bone goo hino suɗino ma. Sabu kon ko toriɗaa mo ɗon, o yilta on bone fokkitannooɗo ma ɗon. Ɗum kadi ko jam. Ɗum kadi ko jam. Kono an a faamataano ɗum ɗon. An ko ko toriɗaa ɗaa kon tun. Ɓaa tun a heɓaali ɗum ɗon, sikka wondema o yejjitii ma. Annda o yejjitaali ma. Ko faalaɗen anndinde jamaa on, si goɗɗo torike Allah, no wona woniri wo, Allah no anndi fii du'aa makko on. Allah jaabinanay mo. Ko si neeɓay e si yaaway. Ko si o waɗanay mo ka aduna ɗoo, e si o jaabinanoyay mo laakara. Ɗii ɗoo fow non ko o waɗani mo wo, haray o moƴƴike e makko. Haray o moƴƴike e makko. Haray jamaa on yo watta yilla e oo ɗoo du'aa. Foti si a gaynii juulude, wagutuuji farillaaji ɗin, jooɗoɗaa, fontaa juuɗe, toroɗaa Allah, maapundeeji maa ɗin fow, wi'aa yo Allah ittane ɗi, an e julɓe ɓen. Kala kadi moƴƴere ko faalaɗaa, takkaa ɗon kadi si tawii hino moƴƴan ma, yo Allah okke ɗum ɗon kadi. Ɓaa no woodi piiji goo ko moƴƴan ma, tawat ko sikkataa de an hino moƴƴan ma, tawata hara moƴƴanaa ma. Ko Allah tun anndi ko honɗum woni ko moƴƴan ma tigi tigi kon. Hiɗa yi'a ɗoo goɗɗum, sikkaa ɗum ɗoo moƴƴanaa ma, hara ɗum ɗon no bonan ma. Tawa ko ɗum ɗon tigi moƴƴan ma. Yi'aɗaa goɗɗum, sunanoɗaa, wi'aa si mi heɓaali ɗum ɗoo, haray min ngurndan an ɗan ɗumannaaki. Ɗan moƴƴaali. Tawa no si a heɓuno ɗum ɗon, tawata ngurndan maa ɗan, ɗan heɓayno, ɗan tilfotono. Ko bone ma. Ko bone ma. Haray jamaa on ko yo watta yilla, tambitoo ɗii ɗoo du'aaji, yo on tigi toro Allah, yo toro Allah, ko Allah woni ko toretee. Ko o mari kon lannataa, yurmeende makko nden hino yaaji, yurmeende makko nden hino yaaji. Haray ko en fewtu mo, toroɗen mo maapaaji men ɗin, e allaaji men ɗin kadi fow toroɗen mo yaafuye. Inchallahu o jaabinanay en, mi watta konngol ngol e sooke mooɗon. On jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa, yo Allahu subhanahu wa ta'ala yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray tigi tigi on, ko yo en anndu ɗum ɗoo, ko ko maakuɗon ɗoo, ko non woniri. Haray ko ɗum waɗi si karamokooɓe men ɓen, ɓe laɓɓinani en, ɓe holli en oo ɗoo importance, oo ɗoo du'aa'u, ɓe maaki wondema kala du'iiɗo himo mari nafooreeji tati ɗin ɗon ɗi tultata. Nafoore ndeya, o heɓay baraaji ko o tori Allah kon. On faami? Nafoore ɗimmere nden, Allahu subhanahu wa ta'ala on jaabinanay mo du'a on ko neeɓa maa yaawa. Nafoore tataɓere nden, si tawii woni honno du'a on jaɓaama, Allahu on danday mo bone araynooɗo e makko. Goɗɗum e ɗum ɗoo waaway wonde e ko on tigi du'ii ko. Goo on tigi heɓa baraaji, maa o dande bone, maa o jaabinane du'a on neeɓa maa yaawa. Est-ce que on faami? Ɗum ɗoo ko huunde moƴƴere, ko huunde nde haanuɗen wattande yila e mu'un. Si en wattanii yila, en ndaarii moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen, en taway tigi tigi on hiɓe du'otonoo moƴƴa. Ɗum no ari e qissaaji sahaabaaɓe ɓen. Ɗum no ari e yewtereeji joomiraaɓe gannde. Faami? Harray tigi tigi on ko Allahu subhanahu wa ta'ala on woni ko haanaa fewteede, o jaabinana on tigi du'a on. Faami? Haray ko ɗum waɗi si o wi'i en hujjatuhum dahidatun inda rabbihim. Ɗum ɗoo fow ko hollugol e wondema kanko Allahu subhanahu wa ta'ala himo walli en. Himo jogitii programmeji men ɗin. Himo wallitaade en. On faami? Haray ko ɗum waɗi neɗɗo julɗo on ko yo wakkilo, o waɗa oo ɗoo du'a, o laɓɓina oo ɗoo du'a, o wakkilo, o jogitoo dewe makko ɗen. Nde himo waɗa dewe makko ɗen, o annda ɗee ɗoo dewe, batte ɗee ɗoo du'aa'u no jaaboo fewndo ɗon. Wano si o gaynii juulugol, maa o gaynii janngugol Alqur'aan, fewndo ɗon du'aa no jaaboo. Maa si tawii niɓɓitii jemma, fewndo ɗon kañum kadi du'aa'u on no jaaboo. Ko ɗum woni nde jemma on yahi ka jemma sakkitoro. Faami? Haray ɗon kadi ko nokku ka du'aa jaabotoo. E si henndu kadi no wifude moƴƴa, ko nokku kañum kadi ka du'aa jaabotoo. E si tawii ndiyan no saaƴude, ɗum ɗoo fof ko nokkuuji ka du'aa jaabotoo. Wano dontono ɗen kadi si no joggude, fewndo ɗon kañum kadi ka du'aa jaabotoo. Haray ko ɗum waɗi, ko yo en anndu neɗɗo on himo mari nokkeeli heewɗi ka tawata fewndo ɗon ko nokkeeli ɗi du'aa jaabotoo, ko yo o wakkilo, o fewta Allah, o toroo mo. O fewta Allah e hoore no laaɓiri. O nde himo toroo mo kadi, hara naa yo o waɗu ka haqqille makko. Allahu subhanahu wa ta'ala, haray moƴƴere makko nden, wanaa yo o taƴo nde. Nde himo waɗa oo ɗoo du'aa, wanaa yo o waɗu ka haqqille makko, Allahu subhanahu wa ta'ala on jaabinantaa mo. Haray o wonii ko o taƴiiɗo. Haray ɗum ɗoo wanaa ko haani, wanaa ko moƴƴi. Ko ɗum waɗi si ari e maakuuji joomiraaɓe gannde, o fii oo ɗoo du'aa. Defte winndaaɗe ɗen e fii du'aa no ɗuuɗi. Haray non, oo ɗoo du'aa hino ɗaɓɓiraa yo o waɗire no moƴƴiri, hara naa yo o waɗire no boniri. Si tawii on tigi torike tun goɗɗum goo hara naa Allah, haray o sirki. Si on tigi waɗii no warrataake non, haray o bonni. Haray mi jonnita on maako on, inchallah. Haray kontina non, inchallah. Naam. Haray men weltanike on fota, men jarni on e battane ɗii ɗoo maakuuji labaaɗi. Haray on ɓeydii men ɗoo fota. Haray si ɗum feƴƴi, e yewtay seeɗa fii waqutuuji ɗin kadi ka du'aaji ɗin e ɓurata jaabaade ɗon, wano siforɗon non. Ari e hadiis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ka ɓe maaki, "Yanzilu rabbuna ila samaa'i dunya kulla laylatin hiina yabqa sulusul layl. Hiina yabqa sulusul laylil aakhir, fa yaqulu, man yad'uni fa astajib lahu. Man yastaghfiruni fa aghfira lah. Man yas'aluni fa u'tiyahu." Allahu akbar. Haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, Allahu tabaraka wa ta'ala o tippoto ka asama aduna ɗo, o mo hikkondirɗen ɗo, kala jemma, tuma nde heddii tataɓal jemma sakkitoral ngal. Allah wi'a, ko hombo e mooɗon torotoo lan mi jaabinana mo? Ko hombo e mooɗon torotoo lan yaafuyee, mi yaafoo mo? Ko hombo e mooɗon lanndotoo lan mi okkora mo? Ɗum ɗo ka tataɓal jemma sakkitoral. Haray si on tigi aynitanii ɗum ɗo, o immike jemma, o salligike haa moƴƴi, o ari o juuli darɗe. Si ko ɗiɗi, si ko nayi, si ko jeego, embere no Allah taaginaniri mo wo. O jooɗoo, o fonta juuɗe, o toroo Allah ko o faalaa kon. Fewndo on ɗon saa'i, haray Allah hino ka asama sakkitoro ɗo. Himo heɗitii ko hombo torotoo mo o jaabina. Haray wanaa yo en wedditoy fii ɗum ɗo, wanaa yo en yejjitu fii ɗum ɗo. Wata on tigi jaɓu ɗaanaade jemma on fow. O aynitantaa sifa ɗii ɗoo waqutuuji. Haray wanaa yo weddito fii ɗum ɗo. Wano maakirɗon nii. Naam. Si en waɗii jooni misal ɗum. Naam. Hano lanɗo leydi ndin. Naam. Si wi'ii miɗo nokkel kaari. Naam. Yo jamaa on ar lanndoo lan ko ɓe faalaa mi okkoray ɓe. Naam. Hiɗen felliti ɗon heeway. Ɗon heeway. Ko non woni. Pelliti ɗum, Ustaz. Ko non woniri. Pellet on anndintini en non ko laba. Ko non woniri. Haray. Naam. Kono maakirɗon non. Si tawii hara ko lanɗo, ɓaa ɗon jamaa on hino no laaɓani ɓe pos. On ɗon banque on, banqueji ɗin ko e juuɗe makko woni. O wi'i himo nodditi ɗo jamaa on. Fow heeway haray placeji heɓotaako. Ko ɗon yaaji wo? Ko ɗon yaaji wo, placeji heɓotaako. Fii honɗum hiɓe anndi ɗon ko direct. Ko ɓe torii mo kon, o jonnay ɓe ɗon. No gasa le o jonna ɓe. Hara ko ko lorroyta ɓe. Hara ko ko lorroyta ɓe. Hara moƴƴanaa ɓe. Hara moƴƴanaa ɓe. Kono Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala on kanko. Sa torike mo ko moƴƴan maa ko. Naamu. O waɗanii ma ko moƴƴan maa ko. Naamu. Ko moƴƴere tun heɓata. Haray ko moƴƴere tun heɓata. Haray ko ɗum anndintinɗen jamaa on. Naam. Wanaa yo ɓe weddito. Naam. Ka, si ɓe gaynii juulde waqutuuji farillaaji ɗin, wata ɓe yejjitu du'a on. Pelliti ɗum. Si tawi wonti ka tataɓal jemma, wata ɓe yejjitu finugol jemma, salligoo juula darɗe, yeru wo ko Allah newnani on tigi, o juula, o toro Allah, o torani hoore makko moƴƴere nden, o torano julɓe ɓen fow, o torano mayɓe ɓen yo Allah yaafo ɓe, julɓe Allah ɓen fow kala ka ɓe waalori. Mo waɗi oɗo, hara o yejjitaali. Ko kanko kadi ko maayoowo. Ñande goore kan kadi so maayi, woɓɓe goo du'ata du'a, kañum kadi hewtoya mo. Nafa mo. Jooni noon si tawi kanko o wattaano fewndo ka o wuuri ɗon, haray ɗum ɗon moƴƴaali. Haray o wallaali. Haray yo jamaa on yaññu e ɗee ɗoo golle, ɓe rerɗina ɗum ɗo. Kala ka ɓe woniri ton, ɓe wakkilo juulugol toro Allah, e toro Allah nafooreeji ɗin. Jooni noon nafooreeji ɗin, hiɗa waawi sappaade, wi'a, "Allah, miɗo faalaa ɗum ɗo." Ko kanko anndi si ɗum ɗon no moƴƴan ma. E si moƴƴanaama, toro mo tun an kala ko moƴƴan ma kon aduna e laakara. Kanko ɓuri ma anndude ko moƴƴan ma aduna e laakara ka. Awa gasi haray, e jamaa on weltanaama, jarnaama, ka Bañan Technologie, ka Haalen Goonga, ka Islam Sans Frontières, e ɗiya réseau ji hedditiiɗi fof, haray ɗe weltano jamaa on, hiɗen jarna ɓe. On jaaraama. Haray on weltanaama, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray on buy e mooɗon hiɗon jenti, haray kadi meɗen tori on partagugol ɗum ɗo, yañña ɗum ɗo moƴƴa, jonna musiɓɓe ɓen. Ɓayri ɗon geli, haray honno jamaa on no serti wonunɗe ɗen, ka wona ton no serti. Kono si tawi woni ɓe sennditanaama, ɓe waɗanaama geɓal, kamɓe kadi ɓe waaway naftorde ɗum ɗo. Ma hiɗon sennditana ɗo woɓɓe, kamɓe kadi ɓe ɓurta faamude nde ɗo yewtere, si meɗen falji ɓe faljita men, si meɗen waɗi ella ɓe holla men ellaaji ɗin, ɗum kadi haray ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Ko ɗum waɗi si numéroji téléphone ɗin hino watta ɗon ka titre darsu on. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama fota, on tolnaama e ɗii ɗoo réseaux sociaux ji. Meɗen weltani on, jarni on, meɗen tori on yo on partage, en nani ko Cheikh on maakani en kon. Haray ɗoo ko yo en anndu oo ɗoo du'a wano ɓe maakiri ni, si tawii julde farilla nden salminaama, hino sella ka waɗee ɗon du'a. Ɗon non en ɓeyday laɓɓinde seeɗa. Ɓayru hiɗen anndi no woodi gaa e juulirɗe, ko yo goɗɗo du'o ewno, woɓɓe ɓen ammina. Haray mo kala yo du'ano hoore mum. Mo kala yo du'ano hoore mum. Mo kala yo wakkilo waɗana hoore mum du'a. Wata mo kala yawito hoore mum, hooloo goɗɗo go'o. Yawitagol hoore maa ngol hooloo goɗɗo goo, wanaa ko moƴƴan maa. Ko yo a anndu, an kadi Alla no anndi fii maa. O yawaaki fii maa. Himo moƴƴii e maa. Himo waɗan maa nafooreeji. Himo waɗande ma. Himo gollande ma. Himo moƴƴii e maa. Ado a toraade. Si a aanii, fewto mo kañum kadi toroɗaa mo. Haray ɗum ɗoo, hiɗen toroo ɗum ɗoo jamaa on, yo ɓe wakkilo ɓe waɗa ɗum. Tentinii oo ɗoo immagol juula, ko ko anndintinton ɗin ɗon ɗoo. Tentinii honno waɗugol moƴƴereeji ɗin, toroɗon Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Haray ka toragol Alla, googoo taw ko yaa mantu mo. Ko yaa mantu mo, ko yaa jarnu mo. E yi'ii ka Faatiha, ko honno o mantata ho ɗon. Moƴƴere makko nden yewta fii mum. Si on tigi non toroyii ko faalaa kon. On faamii ka? Hiɗen reeni ɗii ɗoo du'aa'uuji wonɗi ka Alqur'aan. Hiɗen anndi hiɗi ari 40 e goɗɗum. Hino jeyaa e majji: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. No hiɗi ɗuuɗi, hiɗi ɗuuɗi moƴƴa. Haray hiɗen anndi ɗi. Rabbanaaji ɗin ka Alqur'aan hiɗi ɗuuɗi. Kono ɗi fow e majji, tigi tigi on, a naatataa e majji, yi'aa goɗɗum goo no toraa ton ko wanaa Alla. Ɗum alaa. Ko ɗum waɗi wanaa yo jamaa on maapo, ɓe yejjita Allaahu subhaanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi wano maakirɗon non, si en ndaarii ka Alqur'aan, aayeeje arɗe fii ɗum ɗen, hiɗe ɗuuɗi moƴƴa non. Nokku gaa, Allaahu subhaanahu wa ta'ala o holli en ko enen woni waasuɓe ɓen, ko kanko woni galo on. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ko onon woni waasuɓe ɓen ka Alla, ko kanko woni galo on, ko kanko ɗaɓɓirten. Haray ko ɗum waɗi ko yo en ɗaɓɓir mo ɗii ɗoo du'aa'uuji, ko yo en fewtu mo toroɗen mo, ko yo en fewtu mo toroɗen mo, wonaa yo en haaɓu. Ko ɗum waɗi Shaykh Fawzani ɓe maaki, neɗɗo julɗo on hino hatonjini e du'aa, himo haani waɗde ɗum ɓuri ko o waawani haɗde ñaama yara kon. Ɓuri ɗum. Ɓayru si tawii a weelaama, a wi'ataa yo goɗɗo ñaamane. Wata wi'u tun yo goɗɗo du'ano ma. An hiɗa yaha tun ka yimɓe ɗaɓɓira ɓe du'aawuuji. Wi'aaka no boni, wi'aaka moƴƴaa. Kono non an kadi, wakkilo waɗanaa hoore ma, ɓayru ko ñaamuɗaa woo, ko ñaamuɗaa, a nafitoray ñaamande nden. Ko goɗɗo goo ñaami woo, ko o ñaami, ɗum waawataa ma nafude. O waawataa ñaamude haara. Awa wata a wi'u, du'aa on kadi ko woɓɓe tun waɗata, an a waɗataa. On faami? Haray tertagol ɗii ɗoo du'aa'uuji, occupoo e piiji goo ɗi tawata si du'aa'uuji ɗin wattidanooma e golle moƴƴe ɗen, haray no ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko ɗum waɗi du'aa'u on ko jeyaa ɗum e piiji ɗi tawata hino haanaa waɗeede. Haray mi jonnita on maako, inchallah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Haray men weltanike on fota, men jarni on battane maakuuji ɗin ɗoo. Haray kono maakirɗon non tigi, Allahu subhanahu wa ta'ala on, o wi'i ko onon woni waasuɗuɓe ɓen, telemma Allah, ko Allah woni galo on. Haray ko non tigi woniri. Ko enen hatonjini e makko. Ko enen hatonjini e makko. Ko enen torotoo mo yo waɗan en goɗɗum, maa yo dandu en goɗɗum. Haray non, kanko Allah, hiɗen anndi himo mari inɗe buy sertuɗe. Himo mari inɗe 99. Haray kala e ɗen ɗon inɗe nde tororɗaa mo, haray ko kanko toriɗaa. Kala innde nde tororɗaa mo, ko kanko toriɗaa. Jooni non, hiɗa waawi ndaarude inɗe ɗen, masalan, haaju mo fewnuɗuɗaa on, ndaaraa innde makko yaadunde on haaju maa ɗon, tororaa mo ɗum. Naam, si ko neweende faalaɗaa. Naam. E honno? Hiɗen anndi ko o newinoowo. Ko o newinoowo. Inchallah. Al-Latif. Naam. Si tawi ko yurmeende faalaɗaa. Awa, huwa ghafurun. Ko o yaafotooɗo. Ko o yaafotooɗo. Rahimun. Awa ga, si tawi ɗon kadi ko o yurmeteeɗo. Merci. Ko non suɓaa, ndaaraa kala e haaju mo hatonjinɗaa on, suɓiraa nden innde Allah e nder inɗe ɗen 99, tororaa mo ɗum. Inchallahu, bi isnillahi ta'ala, o jaabinante ko faalaɗaa kon. Haray ɗen anndintina kadi, si on tigi no du'aade, maa himo toraade Allah, hoto o waɗu dey sikki sakka. Non woniri. Ko yo waɗu pellet. Ko yo waɗu pellet, Allah jaabinay. Non woniri. Jooni si tawii hiɗa toraade mo, kono a hoolaaki. Haray moƴƴa. Hiɗen anndi mo ari toragol ma hara o hoolaaki ma. Naam. Kara han o heɓirta. Awa gasi. Awa haray ɗon kadi ko toɓɓere moolanaande. Inchallah. Kala ko torotoɗaa Allah, fiɓu ka ɓernde ma, fellitu, tabintinanaa mo gootankaaku makko ngun, jonnitaa mo hoolaare nden, hooloɗaa wondema o waɗante. Naam. No siforɗen non naane, no waawi wonde kisan, no waawi ronkude wonde kisan. Kono nafoore haray heɓi. Kono nafoore haray heɓike. Kono si a waɗaali, est-ce que nde heɓoto? Ohoy, heɓotaako. Eyo. Déjà o kambanii ɓe torotaako mo ɓen. Eyo. Eyo. Déjà o kambanii ɓe torotaako mo ɓen. Hara waten jeyee ɓen ɗon. Waten jeyee ɓen ɗon. Ko yo wakkilo, toroɗen Allah. Naam. Ko enen hatonjini e makko. Ko en jiyaaɓe makko. Ko en jiyaaɓe makko, ko enen torotoo mo, o jaabinana en. Nde ɗen toro, laɓɓinanen mo du'a on, laɓɓinanen mo ɓernde nden. Inchallahu, o waɗanay en ko faalaɗen kon, o waɗanay en ko moƴƴani en kon. Naam. On tigi non nde mo toro, o yañña. Naam. Toro tun moƴƴere nde yaññaande. Yañña. A anndaa ko on ɗo nde iwranay ma. Non woniri. Heewi moƴƴereeji ko arata e mooɗon ko onon koto julde. Naam. Hara on tanƴinanooki iwray ɗon. Few, few. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Non woniri. Wona aya Qur'aana ni? Aya Qur'aana sa. On tigi yo toro tun o yañña. Naam. O accida Allah e résultat on. Merci. Allah no anndi honto kañum iwrata. Merci. Masalan, wona ya wi'u, "A, min miɗo faala ngal ɗo otowal." Naam. Ma Allah min wallan tun mi heɓa suudu, ma mi heɓa e ɗum ɗo ɗo. Jooni si tawii tun an ɗum ɗon wonaali ɗon no faaliraɗaa non, sikka moodi Allah jaabinanaali ma, o jaɓanaali ma. Haray nano. Nano. Toro mo tun moƴƴere nden, e yañña, Naam. yaññana kadi musiɓɓe ma ɗimmooɓe maaɗa ɓen. Naam. Hi, kala moƴƴere ko yiɗanɗaa hoore ma, yiɗan ɗum kadi musiɗɗo ɗimmo maaɗa on. No woni. Ka wonɗaa du'anaade hoore ma an tun ɗon, hiɗa waawi wattorande ɗon kadi jamaa on. Naam. Hi? Naam, ko hiɗa waawi wattorande ɗon kadi jamaa on. No woniri. Hi, ndeɗa No woni, hara na hoore ma tun. Hara na hoore ma tun. Pellet. Ndeɗa du'anoo mawɓe maaɗa ɓen, si tawii hara ɓe faatike, yo Allah yaafo ɓe, yo yarlo ɓe. Wattoraa ɗon kadi mawɓe julɓe heddiiɓe ɓen. Naam, naam, naam. Nde ɗa torano hoore ma moƴƴere nden. Yo Allah waɗane ɗum ɗo. Yo Allah dande ɗum ɗo. Wattora ɗon kadi julɓe heddiiɓe ɓen. No woniri. No woniri, Oustaz. Haray ko ɗum ɗo woni ko jama on tora. On jaaraama. Ko ɗum ɗo woni ko jama on woni ko anndintina fii muɗum. En anndintinay koye woni, hiɗen anndi jama on hino anndi. No woniri. Kono, fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. No woniri. Haray en anndintinay woni, hiɗen weltanii jama on baŋŋeeji ɗin fof ka réseaux sociaux, ka ɓe woni on suivude ton fof. No woniri. Hiɗen weltanii ɓe, e tawata hiɓe golleeji maɓɓe, kono hiɓe wattani yilla e meɗen, hiɓe suivude en. Haray hiɗen annditani ɓe, yo Allah yoɓu ɓe baraaji ɗin. Yo Allah arsuku en gollugol ko maakaa ɗo. Ɗi du'aaji kelɗuɗi woni, e wonɗi ko sifaa ɗo. Yo Allah arsuku en wonɓe, yimɓe torotooɓe Allah, du'otooɓe, yelotooɓe moƴƴere, yiɗanooɓe moƴƴere nden, ko yiɗani hoore muɗum, ko yiɗano ɗum kadi musiɗɗo muɗum on. Yo Allah waɗu en e ɓen. Haray hiɗen weltanii jama on, telemma baŋŋeeji ɗin fof, un peu partout e nder pays ji ɗin ka ɓe woni en suivude. Haray hiɓe weltana, hiɓe jarna. Haray miɗo anndi wano représentant duɗal ngal telemma Côte d'Ivoire, hiɓe suivude en. Koto Mouhamadou Sarif, haray hiɗen weltanii ɓe, hiɗen jarni ɓe. Telemma ka ɓe wontirani en ton, haray hiɗen weltanii ɓe fota. Mi watta konngol ngol e sooke mooɗon. On jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa, Cheikh Atiga. Haray ko non woniri. Koto Boubacar kadi ka Haalen Goonga, kamɓe kadi hiɓe suivude en, ko musiɓɓe men wontiranɓe en France. Haray kamɓe kadi hiɓe kipani en ɗon fota. Haray musiɓɓe men ɓen kadi wonɓe ɓen ka laawol ka Haalen Goonga, kamɓe kadi hiɓe waawi naatude ɗon ɓe suiva programme on. Haray yo ɓe yaafoto ko tawi kon yahaali ka Haalen Goonga law. Hari programme on no majjiti ga, hari yiitaaka. Kono alhamdulillahi rabbil alamin, jooni yiitaama. Haray tigi tigi on o weltanaama, on jarnaama fota. Haray en weltanike kañum kadi ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen wonɓe en e suivude, ɓe fow maɓɓe hiɓe weltana, hiɓe du'ana, hiɓe jarna. Haray ɗii ɗoo du'aawuuji, ko yo en anndu, ɗii ɗoo ko yo wakkilo waɗen ɗi. Hara en jaɓaali kadi waɗirde ɗi hara ko wondude e sirka. Ɓayru hiɗen fellitani hoore men ko ko wiyetee sirka, ɗum hino hulɓinii, ɗum hino mari problèmeji moolanaaɗi, hino mari tanaaji moolanaaɗi. Yo Allah dandu en. Haray ko toriɗen jeejuɗen jamaa on, ko yo ɓe wakkilo, ɓe fewta Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓe wakkilo, ɓe waɗa ɗii ɗoo du'aawuuji, ɓe wakkilo, ɓe jannga, ɓe wakkilo, ɓe faama, ɓe wakkilo, ɓe gollitira ko ɓe woni e faamude kon. Haray tigi tigi on, ko ɗum ɗoo woni ko anndintinɗen, ko ɗum ɗoo woni ko toriɗen ɓe. Haray wata en yejjitu dey, Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en wondema yo en toro mo, wakkiloɗen toroɗen mo. O wi'i en wondema o jaabinanay en. Haray ko ɗum waɗi Allahu subhanahu wa ta'ala ko kanko woni ko wi'i en, "Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'alun." Ɗum ɗoo fow ko hollugol en wondema ko kanko woni ko jaɓanta en tuubuubuyee. Haray si en artii e oo ɗoo neɗɗo du'otooɗo, faalaaɗo yo du'aa makko on jaabo, yo o wakkilo dey, o golla ko laaɓi, o wowla ko moƴƴi, o waɗa ko moƴƴi, o wona neɗɗo kelɗuɗo. Ɗen anndi no ari e maakuuji joomiraaɓe gannde, wondema tigi tigi on, neɗɗo wonɗo e toraade on, si mo faalaa yo du'aa on jaabo, o ñaamay ko laaɓi. Si o ñaamii ko luuɓi, o jaɓaali ñaamude ko laaɓi, haray o bonnii dey. Wonɗo e wujjude, wonɗo e janfaade, wonɗo e jattude, wonɗo e lorrude, si himo faalaa moƴƴere, himo faalaa jam, himo faalaa kisal, o tertoto ɗii bonneriiji ɗi o woni e bonnude. Ɓee kadi ɓe o woni e bonnude, ɓee ɗoo si huɗii mo nanngay goy. Ɗum ɗoo nanngay dey. Hiɗen anndi Allahu subhanahu wa ta'ala himo haɗi en tooñugol. Karamokooɓe men ɓen ɓe maakani en, "Az-zulmu zulumatun yawmal qiyama." Tooñe ɗen ko niɓe ñande darngal. Jama on yo wattan yila. Jama on yo wakkilo nunɗa. Jama on yo wakkilo feewa. Jama on yo hulu haqqe. Jama on yo hulu ñaamugol ko tuuni, e ñaamugol ko harmi, e ñaamugol ko boni. Haray si tawii non arii wonde ɓayru haɗeede hatta waɗde, yo on tigi wakkilo o tuuba. E yii ko Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i en kon, "Wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadih." Ko kanko woni jaɓanoowo jiyaaɗo makko on tuubuubuyee. Haray ngol ɗoo tuubugol, eɗen anndi Akhdari on no rentini en ɗum. Wanaa yo on tigi néglige, wanaa yo o saatin, wanaa yo wi'u ko haa janngo, wanaa yo o retardu, ko yo o wakkilo o waɗa kisan. Nde tawde tuubugol ngol, nafoore mum nden hino yaaji, nafoore mum nden hino tiiɗi. Haray ko ɗum waɗi Cheikh Habib, jama on ko yo watta yila moƴƴa, hara ɓe welsindaaki. Haray kadi en torike Allahu subhanahu wa taala on yo jaabinan en ɗiɗo du'awuji, yo o malnu en, yo hisin en, yo faamin en ko wonɗen e janngude kon, yo arsiku en gollitirgol. Haray miɗo watta maako on e sooke moɗon. Haray hiɗen anndi tigi tigi on dey, neɗɗo on no ɗaɓɓira yo waɗu ko laaɓi dey. Yo waɗu ko laaɓi, yo jokku ko moƴƴi. Si naa ɗum do, hay si ko keefeero o tooñi, si o huɗii mo nanngay. Itte e sikke non julɗo. Ko ɗum waɗi ko ko woni e feƴƴude ka men ɗo e tooñeeji, e warindirooji, e lorrindiro, ɗum ɗo no haani accude. Ɗum ɗo moƴƴa few. Ɗum ɗo kadi wonay sabu hara du'aawuji ɗin ɗi jaabataako. Haray mi wattii maako on e sooke mo, inchallah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray min weltanike on fota, min jarni on. E ko ko anndintinɗon men ɗo, on laaɓanii men reedu. E haray o weltanaama, yo Allah waɗu ɗum ɗo njoddi Jannatul Firdawsil Aala. Haray kono maakirɗon non e fii oo ɗoo du'a, hannde mawdu meɗen on ko fii ɗum ɗo yowiti, anndintingol jamaa on wata ɓe yejjitoy du'aaji ɗin, wata ɓe yejjitu toragol Allah. Ko on ɗon haanuɗen toreede. Kanko tun haanuɗen kadi toraade. Waten jillindirun toragol mo e toragol goɗɗum goo maa goɗɗo goo. Si en jillindirii tun, haray woni shirk. Ko kanko tun haanaa fewteede toree. Ko kanko o yiɗaa kafideede. O yiɗaa kafideede. Wata a fondindin mo e ko o tagi kon. Wata a fondindin mo e ko o tagi kon. Ko o tagi kon ko mawnan maa wo, ko teddan maa wo, ko wel maa wo. Ko tagaa ɗum. Allahu huwal khaliq. Kanko ko o taguɗo. E hay e gooto finaaki, e finaali maanditi nani hiɓe inna ko maama soro makko weƴƴiti ndii ɗoo leydi. Ko maama soro makko, ko kamɓe atti wenngude o asamaawu. Ko kamɓe yaltini lewru, ko kamɓe yaltini naange. Ko ɗum min sawno ka semmbingol maako mon on. Mi naniri karamokooɓe men ngo no maaka. Wo ko honɗum hatta bani Adama wi'a no jeyi leydi ma kammu? Ko ɓayru ko ɗo o tawi, ko ɗo kadi o accata. Ne. Goɗɗo ko waawi mantude iwdi makko o e jeyal makko. A nanirtaa mo ɗum ɗon. Ko maama soro an jeyi naange, ko kamɓe jeyi lewru, kamɓe jeyi leydi, kamɓe jeyi kammu. Ɗum ɗo a nanirtaa goɗɗo ɗum ɗon. Donc o jeyɗo ɗum ɗo, ko o ɗo torete. Ko o ɗo ɗaɓɓirte. Maadaama goɗɗo goo waawataa waɗde ɗum ɗo. Ko kanko tun Allah waawi waɗde ɗum ɗo, kanko waɗi, ko kanko fewteten. Kanko tagi jinnaaji ɗin, kanko tagi yimɓe ɓen. Kanko tagi malaykaaɓe ɓen, kanko lamminta, kanko follata. Fow maayay kadi heddoo mo kanko tun ɗo. O taguno ɗum ɗo, o asama e kammu hari gooto alaa ɗo. Fow kadi yahay heddoo mo kadi kanko tun. Ɓaa non goɗɗo alaa feere wondema o bonnitay on koddiruyee ɗon. Yo fewtu jooma makko, o toroo mo. Yo fewtu jooma makko, o laɓɓinana mo dewal ngal, o laɓɓinana mo ɓernde nden. O laɓɓina golle ɗen. O laɓɓina golle ɗen. Wano maakirɗon non. Telemma kadi ka ñaamugol piiji harmuɗi. Jamaa on kadi wattana yilla e ɗum ɗon. Jamaa on wattana yilla e ɗum ɗon. Sabu si tawii wonii hiɗa jokki piiji bonɗi tun, wonii kadi hiɗa toraade, haray hino hulɓini. Haray hiɗen toro subhanahu wa ta'ala on, yo arsuku en jokkugol ko moƴƴi kon, yo arsuku en jokkugol ko laaɓi kon. Kanko anndi ko laaɓi kon, yo arsuku en jokkugol ɗum. Haray jamaa on hino weltanaa, hino jarnaa, telemma ka réseaux sociaux ji. Haray mi wattay maako on e sooke mooɗon, hombanon e yewtere nden, inchallahu taala. Awa, inchallahu, jooni haray on weltanaama, on jarnaama. Haray ɗo ko honɗum anndintinten? No woodi woɓɓe goo ton, hara Allahu subhanahu wa taala on hino jarribi biiɓe ɗuuɗugol sabotage. Wi'ugol, "Aa, neeɓaama du'eede. Aa, yandi. Aa, goɗɗo wowlay tun wi'i on du'a." Hee, ɗum kadi wowlataake. Ɗum ko yeddugol, ɗum waɗataake. jamaa on yo fewtu du'o. Haray an oo ɗoo wonɗo e wowlude ɗum, wakkilo fewta Allah toroɗaa mo. Wata a saabotu ko du'etee. Wata jamaa on kañum kadi ronko yi'ude moƴƴere nde Allahu subhanahu wa ta'ala woni en e waɗande nden. Wata en wi'u enen moƴƴaali, moƴƴaali tun. Wata en jaɓu dullude. Ko yo en wakkilo, jarnen. Ko yo en wakkilo, toroɗen mo. Ko yo en wakkilo, waɗen toragol ngol no haaniri non. Haray non, leer men on muutike. Haray hiɗen attawa ɗoo, mi jonnita on, waɗanen en du'aawu. Haray hannde ko ɗoo wonɗen e daraade. Inchallah, haray tigi tigi on, on weltanaama, on jarnaama fota. Haray, awa, haray miɗo wi'a en, en fow meɗen, ko yo en wakkilo ngol ɗoo janngugol, ko yo en wakkilo ngol ɗoo faamugol, ko yo wakkiltirgol. Haray tigi tigi on, jamaa o weltanaama, ɓe du'anaama, ɓe jarnaama. Haray yo Allahu o malnu en, yo hisin en, yo faamin en ko wonɗen e janngude kon, yo arsiku en gollitirgol, yo okkor en kala ko nafata en aduna e laakhira, yo dandu en kala ko lorrata en aduna e laakhira, yo fewnu en, o fewnana en ɓeynguureeji men ɗin, yo moƴƴinan en fiyakuuji men ɗin, yo okkor en kala ko nafata en aduna e laakhira, yo dandu en kala ko lorrata en aduna e laakhira. Ɓee ɗoo lamɓe meɗen, yo Allahu on huuru en ko nafata en, yo Allahu on newnan ɓe ɓe nunɗa, yo Allahu on newnan ɓe ɓe kelɗa, yo Allahu on newnan ɓe ɓe moƴƴa, yo Allahu on fewnu en fewna ɓe, yo Allahu on wallu en walla ɓe, yo Allahu on malnu en, yo hisin en, yo moƴƴinan en fiyakuuji ɗin. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي تقربنا إلى حبك يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.